gadanal ngal ene lima, ndeke ɗo ko laaɓe tati wiyaa wonaa lebbi tati. Ene jogii noon mo lebbi tati, kono noon oon ɗoon wonaa ooɗo. Ɗum mbiɗen ko debbo dimo o, so tawii noon ko debbo diimaajo, ko laaɓe ɗiɗi, wonaa laaɓe tati, nde won noon ene ɓurondiri. E so tawii ko ngannduɗaa ko diimaajo o, oon ɗoon en mbii ko laaɓe ɗiɗi, wonaa hono oya ni. Ene woodi surngo wonngo noon, surngo ceergal debbo mo ngannduɗaa mo ruŋotaako, debbo nattuɗo ellaade, debbo nattuɗo yiide ƴiiƴam, ma woni o yiyaani ƴiiƴam ngam cukaagu makko, o wattaani taw yiide, walla o yiyataa ƴiiƴam ngam mawnugol makko, o natti ellaade. Oɗo so tawii seeraama, oɗo ko o jooɗotoo lebbi tati. Woto paayde oɗo e oya, oɗo jooɗotoo ko lebbi tati. Ɗo noon foti ko dimo ko lebbi tati, foti ko diimaajo ko lebbi tati. Ɗo henna ko kamɓe poti. Ene woodi kadi mo ngannduɗaa, ngoɗo surngo wiyetee ko surngo ceeraaɗo joom rafi ƴiiƴam. Oɗo seeraama, oya to wonnoo ko ruŋotaako, haade ruŋotaako ko lebbi tati. Oɗo noon, kañum ene jogii ƴiiƴam tan, jamma e ñalawma kañum ronkaama yo fajju e wonde e ƴiiƴam. Kono noon wonaa ƴiiƴam ella. Ay ella, njuuteendi ella ko balɗe 15. E nder lewru ndu, so a feccii balɗe 15 ɗe, so mo wonde e ƴiiƴam, ɗum ko ƴiiƴam ella ñaawetee. Balɗe 15 goɗɗe ɗe, hay so wonde e ƴiiƴam, ɗum wonaa ƴiiƴam ella, ko ƴiiƴam rafi. Jooni noon, oɗo gonduɗo e ƴiiƴam rafi kam, haadi en mbaawaa wiide ɗam ɗo gasii, ngoɗɗam arii. Ah, holno mbaɗten? Waɗde kanko, surngo makko, so tawii o seeraama, kanko ko hitaande. Ko hitaande o jooɗotoo, o resaaka. So timmii hitaande, omo waawi reseede. Nde wonnoo ɗaam ƴiiƴam haɗataa mo juulde, haɗataa mo hoorde, haɗataa mo wondude e joom galle makko so tawii nefaani. Banndiraaɓe tedduɓe, ene woodi surngo wonngo, surngo dimo walla ni diimaajo ceeraaɗo taw ko cowiiɗo. Oɗo seeraama, kono noon ko cowiiɗo. Jooni noon, kanko ne, mbete ko laaɓe tati, debbo reedu heewaani ellaade, mbete ko lebbi tati, alaa, oɗo ko ma jibina. Jooni noon, ene waawi juutde, omo waawi ɓiɗɗo toɓɓe tan no picci hanki ni, tinaama ko cowiiɗo, o jooɗo, o suro fodde lebbi jeenayi. Ina waawi tawa de gorko o, ngannduɗaa, nde gorko o seerti e makko nde, tawi kanko omo sowi, e o jibina janngo. So jibini janngo, surtout o heddini ko ñalawma gooto, so ɗum alaa, o waawa ɗoon lebbi jeenayi. Ɗo noon, ceeraaɗo e maayraaɗo fof njiidi ɗo henna edda, kamɓe fof haadi tan ko debbo reedu, ko maa nde o jibini fof. Ene woodi surngo wonngo noon, ɗo ko surngo maayraaɗo. Debbo ngannduɗaa dimo maayraama, foti ko o suka walla ko o mawɗo, foti o naaddaama walla o naaddaaka fof. Holno foti edda makko? Ko lebbi nayi e balɗe 10. Lebbi nayi e balɗe 10. Ɗum woni edda makko kanko debbo dimo o. So tawii noon ko debbo diimaajo, ko lebbi nayi, ko lebbi ɗiɗi e balɗe joyi feccere muɗum, ko ni Nelaaɗo mo jam e kisi ngoni yamiriri yo gollore. So tawii en ngartii e surngo mo ngannduɗaa, oɗo ko taara. Banndiraaɓe njaafo, konngol taara. En jogii ko wiyetee taara. Ɓe wan noon jotondiral hakkunde debbo e gorko, ngena waawi sellude tan ko dewgal laaɓngal gondungal e teŋe walla jeyal timmungal ko wiyetee taara. Ngannden noon taara, taara ƴametaake, taara humantaake, taara teŋetaake, taara seeretaake. Jooni noon, ndeke so woni taara ko wonande to masungaagu tabiti, oɗo debbo o soodaama, coodɗo mo o yii mo, yiɗi waɗde mo e leeso, ƴeewi, ngannduɗaa, lasungaaji, tawi o wonaa reedu, tan waɗa mo e leeso. Oɗo wiyetee taara. Jooni noon, surngo taara e mo ngannduɗaa, omo jibidini e gorko o. Ko taariiɗo mo, kalifa makko o, ɓe ndañdi ɓiɗɗo. Jooni o wonti feccereejo. Kanko jooni, omo rimɗi feccere, kono omo heddori feccere. So tawii o dawatnoo ko waktuuji 8, o wattata dawneede ko waktuuji 4, to bannge safroore, ɓe mbiyata mo ko ummul walad. Ndeke oɗo, so tawii gorko o maayii tan, ñande fof gorko o maayi, o rimɗi. So tawii tan gorko o maayi, kanko o rimɗi ñande heen. Jooni noon, Kanko, so mo ƴeewee hol edda makko, kanko ko ndunngam ngootam, ko fiilayru wooturu, wonno ɗum wonaa no ɗi eddaaji ni, ɗoon ñaawirtee ko wiyetee ko surngo laɓsungo, e safalɓe mbiyata eddatul istibra'i. Ndeke noon, so tawii kadi ko taara mo ngannduɗaa rimɗinaama, e kalifa makko no wondunoo makko, fini tan wii mo hannde de rimɗiniima. Ndeke oon ɗoon ne, mo ngannduɗaa, ruŋo laawol gootol, wono ello laawol gootol. So tawii noon ko kettaaɗo, oɗo debbo koko yaanoo gese tan, hawri ngannduɗaa e baaɗon Samba Coyel, tan ɗum ɗin bonni ɗum, kan kadi wiya woyi heego, woyi heego tan, kaari yanaama, ndeke o waawaa artude galle tan, gorko makko kadi rutto wonde e makko, sabu oyo to o waɗi e makko ndiyam. So tawii o ga watti e makko ndiyam ngoɗɗam, so ɓiɓɓe feeñi ɗoon, mbete ne anndee ko taƴoowo o jeyi walla ko joom galle o jeyi, alaa waɗde ɗo o joñata bannge haa o ruŋo ndunngam ngootam. Oɗo mo ngannduɗaa en jogii kadi surngo wonngo, taw ko diimaajo coodaaɗo. O soodii diimaajo, omo yiɗi waɗde ɗum e leeso. O waawaa wondude e muɗum so wonaa ruŋo laawol gootol, o annda ndeke wonaa reedu. Ene woodi sumngo wiyetee ko laɓsungo. Sumngo laɓsungo noon, ɗum ko mbiyata ko, no mbiɗen jooni, eddatul istibra'i, wonande ɓeeɗo joom ndunngam ngootam ngootam ɗam. Haadi noon kamɓe ne, ɓe nattii ruŋaade. Haadi ɓe nattii ruŋaade, etee ɓe nattii ruŋaade ko wonde mawɓe walla sukaaɓe, wadde wonaa ndunngam ngootam. Kamɓe ne ɓe ngummitiima e ƴiiƴe, ɓe paatii e lebbi, kamɓe ne ko lebbi 3. So tawii noon ko cukalel ngel ngannduɗaa, hakke cukaagu muɗum fotaani taw wattude yiide gorko, oon toon kañum so tawii arii, so soodaama walla ko nanndi heen, kañum ƴeewndetaake. So tawii noon ngel fotaano yiide gorko to bannge duuɓi, kono noon ngel wattii yiide gorko, ngel wattii yiide gorko, hay so fotaano ngel wattii, ngel ene ruttoo e mbaadi mbiyaandi ndi. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe, alaa e sago mballondiren e nder yeewtere nde, haa gooto meɗen fof hokka heen yiyannde muɗum. Ngannden ceergal ene heewi mbaadiiji, tawa ko mbaadiiji ceertuɗi. Ceeraaɗo noon mo naatdaaka, oɗo humanaama tan, seeri e joom galle mum, kono ɓe meeɗaani lelodaade, wirnodaade, oon ɗoon alaa edda. So tawii noon ko maayraaɗo, hay so meeɗaani yiide gorko o, haadi tan humaama, o eddinto, ngati ko edda o waawata rokkoyde mo teŋe janngo. Mi tonngira yeewtere nde wiyde wonde so tawii neɗɗo, to bannge fijirde, fijirde harmintaako dagii, aɗa waawi fijude e yumma laabi, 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 nduttoɗaa ndesaa ɓiyum. Aɗa waawi fijude e ɓiɗɗo laabi, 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 nduttoɗaa ndesaa yummum. Aɗa waawi fijude e neɗɗo, ndesaa miñum. Aɗa waawi fijude e neɗɗo, ndesaa mawnum. Njaafoɗon noon, etoɗon faamde konngol aɗa waawi ngol, firtaani a yamiraama. Alaa, firi ko oɗo, a yehii a fijii e muɗum. Diine Lislaam tinii ka pijo, e oon sahaa a resaani. Ñaawoore Lislaam fawaama e ma, a fiyaama ɓoggi 100, a rimɗii e ndiin mbaadi, a yettii ɓiyi ko janngo, Lislaam wiyata oɗo a meeɗii fijude e mum tan, on ndesndirta. Hay sino noon yooɗaani, won ko yooɗaani e gite, kono Joomiraaɗo waɗata tan koko haaji. Banndiraaɓe tedduɓe, maa to tonngol yeewtere meɗen ko ndaani wayi, e cabboɗen e ballanɗe musidɓe arooɓe. Ɗum noon, katante huunde nde teddi weli, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe hettiyankooɓe radio Hayre Law Online, mbiyen tan ɓoggol ngol ngol udditaama. Kala jiɗɗo naatde heen noon ene waawi waɗata ko